e to wodi ni Allah dum ko den sota to fuddori ni alhamdulillah rabbil alamin Allah min fuddori addude bottaji amen gitte wuro ngara taw min ga defdo goci bismillah mum defdo laru bismillah mum ha Allah wadi e duubi tati amin badde hen ha min batti wadde kotise min bada min cooda bottare ndi hande alhamdulillah rabbil alamin Allah yaaji feewi anni o wonti goto hankadi ala ko manki amin ciushi hankadi wonde kala dawdo e ngese ceerno hen dawi amin didi to be gimmi fo so dow so les miden gaddi kastare bottare ewa emin dawa dawi didi demal dawol tati biyongol ko tengol min tenu ya ledde min bada ko min tawri jinnabe ko e on sa min nawana khalifa jettida Allah jettinowo Allah hol on ceerno Ahmad Tidiane ceerno kalfinado kalifani ni hono ala fewni ha fewni hono ala alhamdulillah rabbil alamin Allah momin yemtini o ko Seydina Bilal gondunodo e nelaadal sallallahu alaihi wasallam maccu nelaadal sallallahu alaihi wasallam joni hay so tawino minen min jottaake Bilali mo wonduno o kam on kam ko nelaadal sallallahu alaihi wasallam momin yemtini ga e yo wonan min nelaadal sallallahu alaihi wasallam dum woni ceerno Alhaji Muhammad Saidou radiyallahu ta'ala anhu lomtini hono makko ceerno Ahmad Tidiane ceerno moƴƴinɗo malla moƴƴini yettode wodani Allah kala cunido yiyani nelaado ligganaaki lenaado so ligganimo no wayno ligganimo nelaado sallallahu alaihi wasallam dum de woni goldo dawol alhamdulillah rabbil alamin Allah kadi min lomti ko aduna fof dendangal biyetedo ko jom koyde didi e hoore wotere l'islam ko dum lomti den enen fof e min kertini non kadi leñol ngol e dum woni sababu ngol do dawol e min nyaagi Allah yo Allah rokku en ko ceerno haalata ko ejje men ngongdinen dum mbaden dum gollen dum enen tan nafata ko mawdo hande mi yaare duubi 70 pawdi ime bangati wondude mawbe mudum gila ceerno Abdou Cikkiti ceerno Abdou Cikkiti yehi min keddori ceerno Mamoudou Diop un fani on yehi min badda ceerno Saidou Kane Alhaji Saidou Kane on yehi min badda e ceerno Sira gila nde non ceerno Siraji minen en gonde mo Siraji ceerno papa ewa ceerno Aliou lomti bamum min gonde mo odo saha ceerno Aliou Kane alhamdulillah rabbil alamin Allah mi yetti Allah sukabe kalnammi be ko min meeda yaade Tamba saka dannaade ko yamrode ceerno Tidiane wadi mi do wi mi danno duubi o wi o jabani yomi joodo do takkitolam waynaade o wi kam an o jidda yaade min sa yamri ko leyde didi jinmi yaade holden France e Amerique o wi kam bismillah joni non jeedido ngari tawi mi don o sakkiti o yamri yobe danno moyti bimmi ya o wi kam Saidou Keita bimmi nam taw mi mettini tawde wona yom fen bimmi jam ceerno tawi min wayno mi ronka yaade o wi ala jeedido tawami do o wi o sakkiti yamri dum den hawni o wi Saidou Keita fadam ha yimbe be jehi o wi kam ay koy mi da haalamma Madina Gunas do yimbe be kepputa kala ko woni aduna he ko do fay ceerno Tidiane wi ni ceerno Tidiane o wi ni o wi kala non keppudo ene abbo arsukum to leydele to ewa hankadi sa yamiri koko yehde sa yamirani koko yehde hankadi mi accat jomum yaha an non yahani miji mebbernam mi halnani mo kam miji mebbernam bi jam mon kam ceerno Tidiane watam ala kalis mi jangani ewa hayso tawno kam mi jangino ha wona torobe nen do jangi en ha kebi amma yerta taluna kam hayso ko dum kam daw min no mi jangani hay dum ko ceerno watam on sanga non gile nden faade joni yamirore makko ne jamminde mi yetti en Allah mi mahi mi jibini mi faggima ala fok mankiri agora mi yabane danni dum non kala nammi sukaabe be jaado jodiido yo yamirore makko hetan sen keje yamirore makko e hay hunde don kay ceerno mawdo wino aduna o fof maaro e saha
ene sogli enen eɗen cogli ndaare keɗoɗe ko jiyaton wasi buudi he ko sohla arani enen eɗen cogli ɗum mbimi en ndewen Allah e nelaɗum Cheikh Tidiane ndewen yamirore ndeɗo sen ndewi ndeɗo yamirore hay hunde en mbasani en ala ko en ngala alhamdulillah rabbil alamin Allah yalla yob ceerno Tidiane moƴƴere kanko e ceerno ibnu ceerno yalla yob ceerno Abdoul ceerno jobdi moƴƴiri ndi o handi to makko alhamdulillah rabbil alamin Allah enen dey onon noon onon ɓe radio so goppino toñange seeɗa tan on mbattano yiide malaikaji ɗi oɗon jaaɗo nokkudira e mumen juuɗe kono kon toñoɓe eyyi wona nani joni Allah waɗa tooñe miɗen jetti Allah miɗen jetti on Ablaye Ndiaye noon alhamdulillah rabbil alamin won konngol ceerno mawɗo harnoɗo caali ɗo amin keɗi ha o gayni o wi koro min nangi min mbi min nangani o wi koro bindi min mbi min bindani ceerno suni o wi hanino konngol kalmi ɗo hande ngol taw adano fonani ɗum woni seede ko Allah addi ɗo ko e Ablaye yeɗa addude ɗum ɗo onon jeeɗa wonde hen yalla rokku en fandinde joni noon Alaji Mamma Saydou laar tan ko wino ko hande aduna fonani nangue ha tiiɗo koy onon sukaɓe nangue ha tiiɗo koy onon sukaɓe nangue ha tiiɗo koy paamon ɗum ɗo Alaji Mamma Saydou wi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam oɗon gandi jihad mum wona haɓa Cheikh Tidiane en wona haɓa fellodire ware sone wayno galle mum ƴettata ko gafanka mum e kasanka muɗum wawi pucci mum wayno galle mum minen amin jaaha jihade woɓɓe garta woɓɓe keddotako bon joni noon ceerno Alhaji Mouhammad Saydou o rokka ko ɗum ɗo woni heferɓe meɗen kanko haali mona goɗɗo wi kanko o rokka ko haalde e nananede e jaɓanede e dawol yamirore waɗi kala kuɗol taƴƴa a wari kefere aɗa kota ñama maaro ma e on jihaadi ɓuuri sen lamnama hande jihaadi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e jihaadi Cheikh Tidiane o enen ɗo wonɓe ɗo hawden cuusa hoto laboten kasi labo ɗemo jokkemo ene ɓuuɓi ha maayi sen mbaɗi huuɗo ñamo yen maaro men jiyen sukaɓe men kono gafakke kay e puccu min de somi tawnomami yaata Allah naɓe ñamanar naɓe hamdallahi naɓe ɓe fo ari ay ɓeɗo fo ari Madine naɓe ɓenne kadi ɓe fo ɓe ari alhamdulillahi rabbil alamin gila ara noon ina ligge ɗe kadi meɗen harto sukaɓe ina liggo no foti liggorede ni alhamdulillahi rabbil alamin eɗen andi ko dartete ɗo ko hay goto majjani ɗum hay muyno majjani ko dartete ɗo wiite kumtal haaju ɗo ko kumtal haaju wonɗo kala mo ari ɗo o ardi Allah e nelaɗo mum o golliri Allah e nelaɗo mum ma Allah humto haaju makko to Allah e nelaɗo e menen ko ɗum men andi ko ɗum men tawi ko ɗum men muyni ko ɗum men tawri mawɓe amen ɓe to Madina ɗo ko ɗo ɓen jibina ko ɗo men mawni ko ɗum ɗo tan men andi gila men mawni ko ina ɓeydo tan meeɗa yartede caggal ɗum noon kala arɓe ɗo yo Allah humto haajuji maɓɓe eɗen e ceerno kam du'ante tan ko cellal e juutde balɗe ko heddi ko kam ko kanko du'anto yimɓe ɓe ay ko ɗo ɗum ɗo tan haala fotani heewde almudo sino haala yo haal seeɗa wata hebbin chaka haaloya toon ko fotani haala jarama ko adi fo Ama Samba Lo mi salminimo mi salmini dental ngal mi salmini galle o mi salmini ardiɓe hohoɓe diine ɓe e hohoɓe adoɓe mi salmini kadi ceerno meɗen eywa ko woni sababu rendude en ɗo ko eywa ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba ceerno men ceerno Alaji Mamadou Saydou Ba enen e barke mabɓe enen e caggal Allah caggal mabɓe kadi eyyi sunnatu foof walla mbiya hande ko enɗam Bilal foof hawruɗo eyyi walla ko aduna o fof kadi hawruɗo saabu woni kinɗe ɗiɗi kawruɗo ɗum ko weltare no feewi e kinɗe ɗiɗi kadi ɗe ceertani hakkude enɗam Bilal e hinde wayluɓe saabu ko mabɓe tafandi yimɓe ndema ɗum noon ko weltare no feewi minen kadi hawrude mabɓe ɗo nde wonanimi weltare renndo ngo foof no hawruɗo eywa e jaam jokkude enɗam eywa e dillinde hen kadi sababu goto foof ara heɓa ɗo ko ma ara ɗo tan hayso ala haydara sa ari ɗo tan a heɓa ɗo ko heɓate ɗo ɗum noon woni weltare no feewi ewa ɗo musidɗo ko kawam hen banggue
e ko mawniraaɗo heen banngine e Basir Thiam on kadi ko noon ne wiye Siraj Ba e kayiraaɗo e baadiraaɗo kawruɗo fof ɗum noon ko weltaade an Ama Samba Lo ɓe calmina dental ngal min beltima noon wuro ngo fof ko alda e limtude eyi ko Siraj Mamoudou Abbas walla mbiya Abou Thiam gorko mo sunnardane maayo salminde juurade ñaaga duwa yafuya on Basir Thiam o ma saɗa ɓeyde en calmini dental ngal en calminima Thiaro Ama Samba Lo calmini kadi Daka Média e Daka FM calmini ɓe kamɓe fof machallah ko yettere Allah no feewi sikki ala jinnaɓe ɓe kaali fodde koɓe mbi ko noon tan eywa enen fof addi en ɗo ko dawol gesa Ceerno eywa ene wayno mbiɗen ko ziyara ɗum woni ko addi en ɗo ziyara o noon eyyi mawɓe men ɓe cuɓini en ko adde ziyara o gesa Ceerno ga ɗum noon ko yettere Allah eywa ziyara kam anduɓe ne pir ɗum ko ziyade ɓeydare eywa nde ɗo ɓeydare noon en jettinde Allah no feewi kadi ɗo ko arde gollande hoore mum tan ko arde gollande hoore mum tan sabi enen fof eɗen gandi Ceerno en kamɓe lumti annabi sallllahu alayhi wa sallam eywa annabi sallam noon ko keɓɗo wadde lumti ɗum fof keɓɗo Ceerno on keɓannoɓe keeɓi ɗo garɗo fof daranɗa ɗo ko hoore ma e ɗum noon en jetti Allah no feewi en jetti on no feewi alhamdulillah noon mbini dente ɗe fof nanɗo en bilali fof nanɗo walla mbiya aduna o fof nanɗo walla mbiya julɓe fof nanɗo eyyi alhamdulillah rabbil alamina eɓe ngari noon e inde kinde ɗiɗi hono eywa inde wiitende wayluɓe e inde wiitende enɗam bilali ɗum noon ko yettere Allah no feewi e ñaago Allah subahanahu wa taala yo Allah jaab kala ko gollaga eywa kala ko duwaga kadi aussi yo Allah jaabo assalamu aleykum wa rahmatullah min calmini on min juuri mon kadi min beltima no feewi seydi Lo jarama machallah shukran sona alhamdulillah barki Allah nela ɗum e Seck Tidiane e barki Ceerno meɗen e barki jinnaɓe meɗen dawgol waɗi fayda yimɓe mbaɗi e dawol he alhamdulillah ɗo kam sona ena hirjina yimɓe ɓe mbi ko ɓe jaltata ngesa mbamba gasani eyyi ɗum noon yo Allah wallir cellal wallitira cellal e barki duwaw Ceerno meɗen barki duwaw jinnaɓe meɗen enen kam mo yahani Makka ari dawol o ari Makka mo natani aljanna ari dawol o naati aljanna e barki Alhaji Mamad Saïdou radiyallahu taala anhu kanko woni mbajju Madina Gounass naɗɗo hen fof o suddi ɗum bonɗo hen moƴƴo hen Madina noon ala bonɗo ko moƴƴuɓe tan woni Madina onon ne karalloɓe Daka FM yo Allah ɓamtu on nabira on dow naɓa on yeeso Allah danda on giɗo gaño ya barki nelaɗo Allah danda on giɗo gaño golle mon ɗe ene waɗi fayda hay goto yi'ani golle mon ɗe ella muɗum kono noon neɗɗo heɓata sago soko sago en mayata walla tutaɗe men ɗe taw ko jumri wonanno ɓuri yiɓɓe maɓe ɓura añɓe maɓe kono a yiɗa yiɗede tan a yiɗa añede tan yo Allah waɗɗen ɗo millier ɗo ɓuren herde to yiɓɓe ɓe wonto oɗon nana haalaji bonɗi on muñat on nanat haalaji bonɗi on muñat moƴƴiɗi ɗum kam wiyetake on muñat menen kam enen gonɓe Madina ɗo ɓe min jiyani ella ko golloton ko kala kalɗo hen taw ko no waɗi nebbam kala kalɗo hen e radio he taw ko ene waɗi nebbam kono noon gaño jaɓata Haalpular no wi arsuke rewata lawol saka hawra e gaño rutta ɗum yo Allah dandu noon gaño andude no jonta ɗo wurdi yo Allah dandu on añɓe moɗon anda no gurduɗon ya barki Ceerno meɗen bismillah ay no ko Ousmane Sissoko Ousmane min calmitima inchallah selli wallahi mi wi on kadi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh min salmini on min ko ardi fof min salmini ceernajo o min yambo yo Allah rokkumo cellal e balɗe on kala e jourée makko e asabiya makko so ɗum ɗon ɓenni dendagal Baylari woni Gambie ha Sénégal ha Ɓundu fo mi wi ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sana miɗen weltani Allah e nelaɗo mum miɗen weltani Baylari ko wonno hakkude Ceerno e Baylari ɓingu yumma ɓingu baba inchallahu yehi ha o wi ko Baylari woni nguru makko kala men ɗo Baylari memimbo miɗen nanano mawɓe na haala minen kala e famdude amen e meɗen yettiri ɗum Allah kadi nene kadi meɗen yettiri Allah kadi nene hitande fof hitande inchallah meɗen ɓeydi e keewal meɗen ɓeydi kadi e gandanɗa hoorema e argol pour dawde Ceerno jabde gandanɗa hoorema almudagal gila gandanɗa hoorema ɓuri to mawɓe to ha yetti menen ɓurɓe famɗude
eɗen ñaago Allah kadi nene ceerno yo Allah hokkumo cellal balɗe enen ko ɗum tan min ñagantomo Allah yo Allah rokkumo cellal e balɗe inchallah so Allah hokkimo cellal e balɗe waɗata hen enen fof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jafoɗum waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh salmini dental ngal fof kala ko yewiti alhamdulillahi rabbil alamin golɗo dawol mbayɗari wona hikka ari hen miraran laabi kala nde dawgol tawi kam Sar Alpha sona dumunnaji ɗumen woni Fouta men en janga Fouta dawgol ene taƴe ga to minen ko Fouta men goni wawi arede caggal amen no duuɓi ɗumen arti Sar Alpha ɗo so dawgol taƴama tan ene hitande fof kadi ko yettude Allah so Allah yiɗima ceernaji baɗo no ceerno Tidiane ando anga jinganama waɗɗo deftere wiyetede Muriyatul Murid o wi khadimuhum yusabbihul biharu lahum bindan maɓɓe hay maaje ɗe ene subi hina bindan maɓɓe darade men ɗo e ngenage ɗen liggano ceerno ene joni so wiyama ko maaje ɗe e colli ɗi woni ko subihintano e bakatuji meɗen Allah andi ɗum ko gueɗal mawgal e donc enen mbaylani noon ko Allah waɗani en ɗingol kadi ceerno ene teski en no feewi donc yettere Allah en kay du'aw men tan ko Allah ɓoynan en ceerno e yeeso men waɗnamo cellal kisal so ɗen yiya ceerno tan hooli wiide ko walata men aduna e laakara sa jurnaɗo ɗo seere ɓe ene heeɗi kam gila mi natede e alhamdulillah ɗon min heeɓi caɗele forcement ɗo mbeɗen yiiɗa sa so wono ɗi dawi sone waɗa déclaré waɗe toon haalane bureau mandaɗo ha wonɓe to natirde to ɓeɗo ɗo ɓe haalane comme ça so tawi dawgol ene taƴa waɗe déclaré law pour aroɓe ɓe kono ɓe tampini men no feewi sabu oto ley e dow fof heewi kono ɓe yi wonɓe dow ɓe tello fo tellina joni oto waɗat voyage uji ɗiɗi addi ɓeɗo ruttedi kadi wonɓe mandaɓe caɗele kono ene haasi so konngol ceerno yeehi toon ala ɓe oppa inchallah so ummanama law tan ene haasi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala yetti Allah ñalal men Cheikh Tidiane yetti ceerno meɗen eyi alhamdulillah dawgol dawama no feewi Amadou alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin o jarama no feewi dawgol dawama inchallahu dawgol dawama eyi yo Allah yombo moƴƴere yo Allah windu baraji o jokki en walla jogo balɗe ya barke Allah ñalal mum dawo jara ngol dawama no feewi ngol dawama no feewi alhamdulillah rabbil alamin Allah waɗan en jaam Allah waɗan en jaam alhamdulillah yeso ceerno ɓural ngal hina heewi la e jinnaɓe amen tawi en nangi ceerno kala ko ceerno yiɗi tabi Allah e hottinelaɗo ha hande ko du'aw tan du'anade ceerno Allah ɓoynata mbo Allah junnata balɗe makko waddamo hen cellal kanko e meɗen enen fof hitande fof eno waweten ardude danoɗo ɗen golle ɗe ñagano ɗum Allah ceerno inchallah min ko babam woni joom saare woni jarga kanko wi ya e ko koto am wowno arde merci o tardi seeɗa an yahi ara Madina me kono pour dawol ngesa kay eyi men darima hen men kaldi e gendarmerie ji ɗi yo kono noon kamɓe yino ma oto fof yoɓa ujunere e temedde ɗiɗi min wawa e CFA min wawa yawtude kaldi e maɓɓe woni noon ha wattuɓe joni wonɓe dow ɓe yo tello wonɓe nder ɓe ara ni men ardi men yawtiri noon oto goto o ruttani tellinoɓe ɓe ala min joɓa wallahi min ardi ko nawtade dawol ngol dawol yamirore hande kam wona mbaylari hande fof ko waylo
hande kam ko mbaylare ndi eɓe wona mbaylare ndi fof wonti waylo mi hande fiso yettami sababude moƴƴere wona dartene wona ɗaɓɓe ɗo nde nden min noti eyyi min notori ko saabi Allah e nelaɗo muɗum sabu ko enen fof rendi ceerno o eyyi ko darte ɗo ko yo Allah waɗan en ɗum Allah juutnu gurdam ceerno moƴƴina battane hokkamo cellal Allah jarama on jarama hi joni wara won lomtiɗo toon ande sallidi ko tati joni so tawi woni gantu waɗi oya hettatto oya kañumne kadi ya e gongol kadi kañum ara andene kadi hetta ɗum eyyi ko noon lomtodirta tan jarama eyyi minen ko Sara Kouba ko min woni Omar Sané almudo Sara Kouba andude jamaw to ko min Omar Sané minen adda dawol ceerno alhamdulillah rabbi alamin hitande min arati min selli eyyi min ari e sukaɓe ɓen ɗo adulɗin ɗo mankutuba woni Tidiane oɗo ko Ibrahima ɓiɗɗo Ba Abou Sané rutuɗo oɗo ko Wadda woni miñirawo Yaya walla Mamadou wi mi haalnama hande bandu hikka bandu o jaɓani buy o sellani wona arde mbaɗa ɓiɗo makko ari ɗin ɗo fof ɓen ɗo wona minen tan ardaɗi ɓen to minen demise fof minen ɗo alhamdulillah rabbi mi welti tigui mi aɗa dawol ceerno e inchallah minen ɗo hitande min ara si Allah hitande jila fuɗɗi kay min kani min mankani hitande min ara inchallah nam ahan kay nde ɓeyɗi aru amin hitande ɓeyɗo wallahi joni ko caɗele men joni kay alhamdulillah fof ɓe mbi inchallah minen welti tigui gonga France mbiɗa yiɗi kurato ceerno kadi mbiɗen jii kadi duwa o ene jaabi nde mbiɗen jii ɗum e koye amen wallahi huna caa mbiɗen jii ɗum e koye amen ko mawɗo noon min goppata noon assalamu aleykum ko min Abdoul Sara Kouba mi calmini dental ngal no feewi mi salmini fof ko ari ɗo ko eyyi ɗo de ko lontade mawɓe tan mawɓe noon alhamdulillahi rabbil alamin ɓe ɗaɓɓani men duwa o jaabima ɓe ɗaɓɓani men duwa o jaabima kadi ko ni ɓe mbaɗanno ni men tawri ɓe te kadi ko ni min mbatta ɓiɓɓe men kadi ko ni mbatta inchallah min duttota caggal sabuna minen jii gartam muɗum no feewi minen jii gartam muɗum minen jii ɗum to keɓal minen jii to aafiya minen jii ɗum to diine fof meɗen ɓeydi wade noon meɗen ɓeydo hen inchallah min goppata wona to amen wona to ɓiɓɓe amen ɗum kam min goppata sabuna no waɗi intérêt amen min goppata sabuna to hitande fof si Allah jaɓi kala no wayi si ɗumen celli min garat ɗum kam min goppata inchallah ko ɗum men tawri jinnaɓe ko noon sabuna Sara Kouba hande e demisi ko hunde wotere meɗen jogui ɓe amen meɗen jogui ɓe mabɓe minen fof ko hunde wotere ko enɗam gotam hay iidi ko ɗon ɓe garta iide ɓe mbawi iidde toon kono noon haade ko noon ceerno waɗiri men ɓe goppani kamɓe kadi ɓe mbawani wiide men timmi toon pour iidi men ɓe mbawi wulitade kamɓe kadi ka ceerno ɓe keeɓa kono noon kamɓe kadi haade ko noon min tawri jinnaɓe ko noon kamɓe kadi ɓe jokkiri ɗum noon miɗen beltiɗo fof ɓay an kam aɗa andi hitande fof aɗa yaha toon iidi o aɗa yiya ɓe demisi wadde noon ko yettude Allah no feewi komi ñaagui tan Allah e nelaɗo muɗum ko jokkere enɗam nde Allah jurnata gurnam ceerno wattide e cellal sabu barkalla e nelaɗo muɗum duwa o ene jaabi duwa o ceerno ene jaabi jarama dara sina min jetti Allah min jetti ceerno fof yiɗa ko kala ko yiɗa ko min dañi barkalla e ceerno sabu hande ko jonde makko min jooɗi sabu almudagal sabu fi makko alhamdulillah rabbil alamin minen Sara Kouba de ko min tagodaɓe ko min mandodaɓe ko minen jibindina minen gondi jokkere enɗam sabi Allah e nelaɗo muɗum sabu ne ceerno jogitade konngol ceerno e yamiro ceerno kala ko yiɗa meɗen waɗa ko yettude Allah e yettude ceerno ko ɗum wure ɗum min joɗani sabunde ceerno e sabunde konngol ceerno yamiro ceerno ɗum min joɗani alhamdulillah tagal yettude Allah e nelaɗo muɗum kay ko jungo ceerno men woni
e kadi ko haaju makko men darani meɗen jokki enɗam ɗum meɗen jokki enɗam meɗen wondi meɗen hoddi ko digal moƴƴal hiɓe resi ko amen men resi ko maɓɓe kono ko alhamdulillah rabbil alamin sina kay ko ɓeydare tan e ñagade on kala duwawu ene wallito men no men jokkira enɗam ha wawa tirde jaw kala ko ari mi wawa hejjude e nder meɗen tawa goɗɗo tinani eyyi ko dawinomi doole keɓɓo eyyi men sukaɓe Sarkuba e Demesi meɗen dari lontagol mawɓe amen ɓe par ce que hande gonga no wiɗani si doole gasi ko doole ƴettata e dow noon ko doole ƴettata kon ɗum ko minen sukaɓe hande woni doole mawɓe amen ɓe ko minen woni koyɗe maɓɓe ɗe ko minen woni fof koɓe yaɓɓal ɓe yaɓɓuno hakkude maɓɓe ceerno de saabu kan haala atimi jantade mo komin tawi jinnaɓe amen ɓe hakkude mum e ceerno ko ɗumen kam min ƴetti hen min dari men fof nden darde men dari miɗen ñaaguede Allah wawata ɓiɓɓe amen kadi wawata darade lontande ɗumen no min lonti mawɓe amen ɓen wawa men naɓa huufude naɓa e dow eyyi sina min ñaagui duwaw minen sukaɓe no Allah ƴeyta sembe amen wawata min okkude doole ha min wawa jokkude enɗam min wawa nanggodirde tawa kala ko ari min wawa ɗum darade min ɓantude men eyyi min salminima nak anno Ama Samba Lo miɗen yettama no feewi par ce que meɗen yetti Allah meɗen yettima par ce que kala ko kewi aɗa meɗen nana dillere amen e nder radio Daka FM ɗon kadi ko alhamdulillah ko yettode Allah no feewi min yettuma hen e kala ko yiiɗa hen kala ko yiiɗa e hakkude amen a wawi men yaafa tan anda ko noon tan kono hakkillaji amen ɗi e maɗa simin yima tan hay siko e moto min yimani min yidde ndeysam neɗɗo amen taw miɗe welti simin yima hu e amen tan taw miɗe welti miɗe softi quoi taw miɗe softi wallahi ɗum ko yettere Allah wallahi eyyi min Demesi Koundana fof meɗen ɗo e Sarkuba fof meɗen ɗo eyyi jarama wallahi